en puɗɗorima inde gano joom baɗe bawɗe joom yurmede heeride yurmede huftodinde kajorowo kala kuni won wode wontan laato hituɗo e gotago muɗum ha jaka ballal tagɗo windere fay fof e hoddiru mum en juuli e ɓurɗo ɓurnaɓe cuɓaɗo e ɓurɓe kala tago no ɓurdi ɓurɓe hajande ɓurɗo ɓurnowo kala ɓurɓe ndeke ɓuura e ɓurɓe tago ɓurnaɗo bajjo aminata korsuɗo abdoullahi cuɓaɗo windere timmode annabaɓe e nulaɓe cohlo bafal nule annabagu nunɗuɗo e hoore mum ko adi nulal nunɗino nulal ruttorde e jotto kisal saga kisal satti gaddade yeeso gueno tumade goto foof waƴa dandude hoore mum bandiraɓe e sehilaɓe musidɓe tedduɓe e nanoɓe fulfulde a tengti e Mauritanie naɓe to mbawɗo wonde foof mi salmini on en calmini dendagal bandiraɓe to mbawi wonde foof e dow laral leydi ndi en gari ɗo noon hande ngam addude yiyande meɗen e ko halte ɗeɗo balɗe foof ko faati e haare hakkunde Palestine e Israil no kewɗen wiide ni noon saabu ɗiggude lawol haɗata ɗum rewede enen en gaddat leƴƴande men e nder ndiɗon baadi e ƴewde ko adi foof ndeɗo haare holto ummi e holko addi ɗum hadde ɗum noon ene wayno kaldowo mon o ko musidɗo moɗon Mamadou Saydou won feetere pinal tawi ñallal ngal ene ñalli hande mawbaare 31 lewru yarkoma woni lewru sappo ɓuru ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati tawi no mbiɗen ni kaldowo mon o ko Mamadou Saydou won feetere pinal gorko mo luggi sayboɓe to luggi newi cebbi cabbin jaam beeli mbiri bertani ƴogoɓe calli ɓaditi am ko malago ñimtinal jannaji guralle li elaɓe ceeɗi ene soyno hoɓɓe arɓe to gawdule casɗe murtoɗe cinki dari no sofaji denoji wuuro bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe sikki ala hakkunde Palestine e Israil ko hunde nde ganduɗa nana fuɗɗo ɓoyde kadi ko rogere nde ɗiggata saabu sen duttino caggal en ƴeewi to banggue dartol haare nde honde fuɗɗi holko addi ɗum ko caɗele gonnoɗe aduna he ha tengti noon to banggue wiyeteɓe ko juif en woni Palestine woni Israil naɓeɓe ɓe ganduɗa dañi caɗele mawɗe toggude e haare arwande windere nde woni ha yetti haare ɗimmere nde windere yankore ɓe dañi caɗele mawɗe ha tengti noon to banggue Allemagne wari hen ko heewi waɗiɓe gueɗe kantare caggal noon polgu leyɗele ɗe ganduɗa piɓodirnoɗe gam habde mabɓe dokki leydi tawi koye gardugol Grande Bretagne on saaha jimadi on nokku koye muɗum koye juuɗe mum wonno ɓe pelliti taƴande ɓeɗo wiyataɓe ko Israil naɓe leydi ɓe dokki ɗumen ndiɗon leydi e lewru jolal hitande 1947 caggal nde ɓe dokka diɗo leydi waɗi haare mawde hakkunde Israil naɓe e arabeɓe nden haare nde mawni haare nde Israil naɓe pooli Palestine naɓe nden ɓe pooliɓe hewɓe mabɓe dogi jalti leydi ndi heddiɓe kadi ne waɗi hen ɓe jaltini ñande 14 duujal hitande 1948 Ben Gurion e wondi mum lawɗini wonde leydi Israil jibinama ɗo hankandine ene wayno fuɗɗi hakkunde haare hakkunde Israil e arabeɓe leyɗele arabeɓe kewɗe ene wayno jingani Palestine naɓe kono kamɓe foof ene wayno Israil fooliɓe nden fooliɓe ni woni Palestine hankandine guila nden ala e jaam kamɓe Israil naɓe ɓe joɗima e yeego e leyɗele mumen ɓe kefti ha o saaha joni mo gonɗen irti ɗum ɗo foof noon ko
ko yande jangu Hamas ñande hoore biire jeeɗiɗi lewru nduɗo no gonɗen yani Israël waɗi toon gueɗe kantare dahi yimɓe hewɓe nawi ɗumen to lefol Gaza ngol e Palestine gila nden Israël kañumne no waɗa janguji jokkodirɗi ɗi dartaki e nder goɗɗon lefol Gaza wari hen hewɓe bonni toon no feewi e ɗum ɗon noon banggueji ɗiɗɗi fof enen to banggue meɗen mbiyeten ko ala ɗo innama ade foti wardede ŋañalde ala to foti toñede ala to wellitare muɗum foti tongede neɗɗo fof ne jogui haqqe wurde gurdam ceniɗam e nder aduna he e dow ɗum ɗon noon so en ƴeewi e ndeɗo haare no mbiɗen ndeɗo ardi ni ko haare hakkude leydi ko haare tawi addi ɗum ko goƴa leydi e kaɗon goƴa noon hande ene heewi aduna he ha tengti noon sen garti e mbaadi seppoji leydi Mauritanie seppanta hono ɓeɗo Palestine naɓe tawi eɓe nawri ɗum e wone gueɗe kala mo seppanani Palestine najo wona julɗo walla ɓe pawa mum goɗɗum ɗum ɗon wona hunde fonde wonde kadi wona hunde fonde yamirede e nder leydi ndi waɗi noon wona alay saago neɗɗo seppana neɗɗo goɗɗo koye beleɗe ma tan e hattanma e yidde ma mbaɗata saabu ko jingol tan e yidde walla haɓanade potal e nunɗal tawi ka nunɗuɗo kay kono noon ɗo eɗen teskina tan wonde ko waɗete to e Palestine naɓe no mbayto ni ene wayno ɓaleɓe Mauritanie ko noon mbayi e nder leydi mumen Mauritanie holko ɓaleɓe Mauritanie mbaɗaka e caɗele mbarama cokama koynama egginama e gure mumen guru men inɗe mumen nana mbayle ha oɗo saaha ene wayno to banggue lamantiri ndi woni état o ɓaleɓe ene pamɗi hen dokkete ko kota woni mennen to banggue hono daɗɗirgal laamu ngu woni administration hande ɓaleɓe ne pamɗi hen aɗa ara e diwan tawa gardiɗo diwan o ko capato boɗejo hono gardiɗo falde woni préfet o taw ko capato gardiɗo konikoɓe ko capato gardiɗo police o ko capato gardiɗo gardeɓe ko capato kala to jaaɗa e taw koye nder diwan goto diwanuji ɗi fof kadi ko noon mbayi sa limi e nder diwanuji Mauritanie fof ne famɗi ɗo tawata e woɓɓe ne jilli sona goto walla ɗiɗo walla e nder diwanuji ɗiɗi ɓurata ɗon ɗum ɗon noon holno mbawɗon wawde wiide oɗon goytano haqqe woɗɓe ñoolaɓe tawa noon oɗon pawe e dow mon wonɓe gonduɗon ɓe tawi kadi gonkaji ɗi jiidani ɓeeto jiita diine goto ɓeeto ko diine mumen ko juif ɓe ga henna diine mumen ko islam Mauritanie noon ha fi feggere fof diine goto islam wiyata onon fof mbiyaton kon julɓe kono julɓe loroɓe julɓe bandumen julɓe haɗoɓe julɓe bandumen julɓe waroɓe julɓe bandumen julɓe heɓtoɓe leyɗele julɓe bandumen mbete ko ɗum diine islam yamiri walla ala mbete diine islam ene yamiri toñangue taw onon oɗon toña ɗo toñangue ɓurtugue ngue ala paddal guilay hadde jomum ene jeeyede e leydi yeru tan binditagol ngol joni en jogori uddede e lewru bawti ndu woni lewru sappo e ɗiɗi ɓuru aroru ndu e ndeɗo hitande ujunaje ɗiɗi e nogas tati tawi hewɓe Mauritanie naɓe binditaki taw ne wiye temedde joyyi ujunere kono ɓuuri ɗon saabu sen ƴeewi ko woni e nder laddeji he ko woni e nder leyɗele keddiɗe ko wiɗiraki ne heewi ɗum ɗon noon holno jomum en mbirata ene nunɗi wonno jomum en mbirata ene gonɗi tawa oɗon mbaɗa bandiraɓe moɗon ɓe kodduɗon wona koddigo tan ni woni hakkude men ƴiƴam nan hakkude men ken jiiduɓe ken renduɓe fof kono noon
enen ndendi hirande kono so hirande deftama onon on jooɗoto kuufon lahal ngal heddiɓe ɓe mbiyan yo jooɗo caggal oɗon tonir ɗumen lenge walla yo paad ha gay noon ha keddon son keddi ko kedde mon ɗe ñamata ɗum bandiraɓe holno leydi ndiɗon wawata yarude yeeso holto numɗal woni e ndiɗon leydi holto patal woni e ndiɗon leydi holto koddigal moƴƴal woni e ndiɗon leydi holto gondigo moƴƴi woni e ndiɗon leydi ko onon tan gooti e leydi he ko onon tan poti feccude ngaluji leydi ndi ko onon tan poti wonde e dendagal ko foti wonede e leydi he goɗɗo ala hen hattan ala hen qima ala hen fodde oɗon jooɗi e pine mumen oɗon jooɗi e ɗemɗe mumen ɗum ene oɗon poti miccade ɗum ɗo wawa nawrude leydi he yeeso kadi leydi kadi wawa yarude yeeso e nder ndiɗo mbadi eyi ɗum jinnoɗen tengtinde e artirde haqqillaji artiɓe leydi Mauritanie ha tengti noon e gartiɗo toon hande hoorejo leydi ndi Mouhamadou Ghazouani nde ƴewtoto leydi ndi artira ɗum e numɗal artira ɗum e potal artira ɗum e goto foof heɓa hujja muɗum e neɗɗo ko wawi ɗo wawi tolnade fof tolnine ɗon wasa waɗede ɓuuram ɓuuragu saabu iwde neɗɗo e leñol muɗum saabu jogade leñol mum walla saabu iwde diwan walla saabu iwde hindi mum walla ko nandi hen ɗum nawrata leydi yeeso bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum jinnoɗen joofade ɗo e ndeɗo yewtere hande olel pulagu bete bandiraɓe ne mbatta haqqillaji mumen ganda ko adi foof seppande neɗɗo walla jingande neɗɗo wona alay saago kadi saɗa jingana neɗɗo yataw andi ko jingata ko woni hol sababu aɗa jingana ɗum ɗum noon Allah jarama on jarama yo gen hokku en hawrude e sahaji goɗɗi ha garten ɗo kadi wadde yewtere meɗen olel pulagu on jarama e ketki moɗon e jebgol moɗon on jarama